Hirde Fatam Lamiri, Hirande Fatam Lamre. Salidia Production présente Hirde e Hirande Laccire Hako a Bandirabi Koyodite ala e Ndaradam Konakadi Nyadja Kurulbam Nyiji ala. Adio Konyade Asset. Sapoy go le janvier 2025 to Akwa restaurant Gondoto Nord Foire Tiagal Yongulen. O Jamma Yontabi Jirwinta Dum ko Debbo Gawlo hono Binel Gawlo. Paré d'honneur ko Cerno Hamadou Samodi Sow Baynatoro Tonto Thiès. Marraine o ko Madame Ndiaye Sarr on ummoto ko tonto Lady France. Les invités d'honneur ko bedo woni monsieur le préfet Djibi Diallo, monsieur Souleyba transitaire wondude Cerno Moussa Ousmane Dombo kam e Mayram Bouré Gaye e kay bandiraɓe Dakar e ko taari Thiès e ko takki ɗum notoyɗen jamma hirde e hirande laccire haako biye o sattani so tawi codɗa ko hade o ñalawma sappo e goo lewru janvier yettade kujunnaji ɗiɗi woni 10 000 francs jaɓata so tawi noon ko ñade hen kujunnaji tati woni 15 000 francs CFA. Info line 77 980 33 39 banda men wotuma simtana o jamma ñama kara tuftoɗa ko weli beltoroɗa dande Binel Gawlo. Pindi TV woni partenaire officiel o. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Min bi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe debbo e gorko suka e mawɗo kala to mbawɗon wonde min calmini on min juurima on min jetti kadi min jarni. Hande o ina ñallino gase ɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase nayyi hanki wonno ko nogase goho eɗen goni e nder décolle tareji targudde nammade mbaɗe ɓoɗeje mujjitel leytulde jaɓuli eɗen goni e nder galle Moussa Alhaji Moussa yani mbiyen Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Ndomba Ba. So tawi en kaali kaɗo haala woni sababu ndeɗo jonde ko jamma hanki yani futuro hanki ceerno men khalifa men ceerno Cheikh Djibril Ba yo weluy Allah won e muɗum yo Allah junno balɗe mum moƴƴina battane mum ina joga ñalawmu teskinɗo mo ganduɗa o omo waɗa ɗum e kala hitande tawa ko ɗoyete nder galle Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Ndomba Ba on ɗon ñalawmu ala jeyɗomo so tawi wona Alhaji Ousmane Ndomba Ba kono paamen tan jaaɗo acci ronoɓe nde tawno kala koɓe mbawi ronde e muɗum nene gandal ngal moƴƴere nde karaytiriyagal ngal e etade darade e hollirde holi gonnoɗo on ɗon jinnaɗo eɓene daari e nden ɗon darde ɗo ɗo gonɗen eɗen jooɗodi e omo ganduɗa kañum woni Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Ndomba Ba sikki ala yewtere nde ko hakkunde men e muɗum beela kalen e ɗiɗo ñalawmaji woni jamma hanki faade ñalawma hande holko addi ɗum e holko ɗamina hen e holko soyna hen ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. En calmini bandiraɓe foof en juurima en beltanima e oɗo ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma Cheikh Djibril hakkunde mo e Alhaji Ousmane Ndomba mo ganduɗa ko ceerno mum ko mawnum Allah wadduno ɗumen baddigal tiɗgal ha ɗum rewi ha heeɓi hande nde ɗo ñalande nde heeɓi ɗo. Hanki min teskima jaɓɓugal mangal caggal nde khalifa o ummi ɗo wuro mum ɗo woni Dagana eɗen gandi Dagana tawate koye nder région de Saint-Louis nde ummi toon jaɓɓugal ngal teskama hen pucci e motoji kam e werlaji kewɗi ceerno o kadi ko adi ene ara eɗen gandi won dawliyiɓe ɗum mataw ko noon aada rokkiriri kono kadi nde o arata o arde diɗɗal mangal Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Ndomba Ba oɗo ñalawma so tawi a artini amen hanke jaɓɓal ngal holko mbawɗa amen hen simtande holko saabi ngal ɗo jaɓɓugal waɗa hanki. Saabi ngal ɗo jaɓɓugal ko teddugal mawgal mo ganduɗa kilifa on ɗon mbiyen ko aduna fo yiɗi ɗum mbiyen ko diwan fo yiɗi ɗum kilifa nafowo moƴƴo joom gueɗal o ari ƴewde kadi ko kilifa mo ganduɗa ko joom gueɗal e ndeɗo dongre ko neɗɗo nafɗo e ndeɗo dongre golliɗo ko weeɓani gollade waɗi ko hay goto meeɗa wadde neɗɗo kam wawa wadde ko hay goto meeɗa waɗ kono waɗi ko hewɓe mbawa waɗ goto fof noon ina ari yobde ñamade mum goto fof ne ari yobde teddugal mum ɓe hen ɓe gardi so wiyama Cheikh Djibril tan yo gar yobde ñamali mumen hakkude mumen Cheikh Djibril ɓe hen goto fof no wi Alhaji hadde ko Alhaji Ousmane Ndomba waɗante oɗo ziyare yomi ari mi yoɓa ñamade Alhaji Ousmane Ndomba wadduno e jiknadam
walla wadduno e famille am walla ko golluno ko ganduɗa han nani ɗo ko wayno boyɗe en ko wayno laaɗe en ko wayno hajjinoyde yimɓe ko wayno wadde gueɗe goto foof ina ari yobde nden ñamade wonde nde ko ñamandam min ɓileɗe hakkude jiknabam ɗiɗo ɓe hakkudam kadi e yimɓe ɓe ganduɗa goto hen foof ina ari yoɓodirde am ñamade saabu ɗum ɗo ko ñamade mbeɗa sikki teddugal potgal niyete noddude yimɓe notoro ni goppa hajuji mumen guila subaka daroy nangue mbaɗa golleji ɓurɗi tidde guila subaka ha hiira weeɓani ɗum ɗon min jogui hen tan ko weltare mawde ɗe alaɗo haaɗi gueɗal ngal kadi ko gueɗal décolle tareji naaɓe foof gueɗal dongre nde foof ko gueɗal tareji naaɓe eyyi kono hilifeɓe ɗiɗo ɓe eɓe mbeeɓi waɗande ziyare eɓe mbeeɓi jaɓɓade eɓe mbeeɓi haalde golle mabɓe ne jaaji kala tottaɗo e golle mabɓe yo haal no wawiɗe haalde eyyi no wini ko noon ko gueɗal dongre nde foof hanki nde ceerno men cheikh Djibril Ba yetti ene jeeya e konngol bismago alhaji Amadou Hammirou Ba itti watti ɗum e jungo ceerno Boubacar Abdoullahi Demba Diallo konngol ngol woni konngol jurminigol sabu ko eɗen gandi so tawi konngol ittama alhaji Amadou Hammirou Ba tottama ɓi ceerno Abdoullahi Demba Ba yo bisma ceerno cheikh Djibril Ba te kadi ari ko wadde jiyar ceerno men khalifa men alhaji Ousmane Domba Ba eɗen gandi hunde wawa faɗɗo ha ɓuura ɗoyede gueɗel keddigel teskiguel woni jeeri e waalo funnague hirnague guila to mbalka ene lawƴe ha to laana ene lawƴe en ji yimɓeɓe gariɗa kono so tawi ɗeɗo gueɗe foof mbaɗi eɗen gandi waɗante ɓen goto foof wonko Allah rokki ɗum kono alhaji Moussa min jiiɗi gartana min seeɗa hakkude alhaji Ousmane Domba Ba e ceerno men ceerno cheikh Djibril Ba min jii seeɗa tan pamminowo amen wonde ko hunde ɓoyde saabu ko enɗam saabu hande ceerno cheikh Djibril Ba afa mum wiyete ko ceerno Ousmane cheikh Djibril Ba Ousmane on ɗon ko Ousmane Domba ɗum elle ko noon woni no woori so tawi a wawi artande amen ɗon beele hettotoɓe ne ganda holi oɗo jiyaɗo Allah gonɗo ɗo kono kadi holi gonnoɗo jiyaɗo Allah dawliyiɗo eyyi alhaji Ousmane Dombo ko neɗɗo kawniɗo neɗɗo dañɗo gueɗal guila law neɗɗo kadi mo ganduɗa pawnoɗo e mu junggo mu o wiyeteno ko alhaji Saydou Nourou Tall kala mbo meɗno fawde junggo mu a darji yimɓe gandima alhaji Ousmane Dombo fuɗɗi wat gueɗal ko suwa dañde jawdi gadingal ngal ko biyeteɗo aata gawlo ari jippi ɗum ɗo e fonde dagga o jogui ko naggue woote ɓiretege naggue ngue ɓira ha paari lacciri waɗa gari ndi hirsa waɗa e lacciri he kosam ɗam liya hen on are yaade o rokki ɗum naggue ngue nawori ngal gueɗal o fuɗɗi wadde ko fuɗɗi hawde yimɓe foof ha yimɓe fof jaaki so neɗɗo waɗini beel ma dañ dewgal hen ngal ɓurgal teskinde ko bandi ko en embo jogui lowre makko gueso lowre nden yeehi ha ɗiɓe hawde huuɗo woodi noddodirɓe mbaɗi ɗoftal tawi tintinani ɗum ɓe dawi ɗoftal ha guesa ba gasi o jogui ko nogas jeegom dammuhol o hirsi nogas ɗi foof bam makko cawdiɗo yeehi wi bam makko oɗo ɓiɗɗo ko basruɗo so neɗɗo fuɗɗima nogas jeegom dammuhol hirsi nogas oɗo kam guelɗo guesel guel jarani hay dammiri joyyi oɗo kam o wi ɗum oɗo wasata babiraɗo jaabingol konngol ɗum ɗon ɗen golle ndewi ene jaaha ko golle ɓurɗe mantinde tan kalaten sernaɓe haalaɓe ɗo hande ɓe ɓurɓe mawnude ɗo e décole si yawti Alpha Al Husseini walla Amadou Alaji ceerno Mamadou Wuddo Faye wiyaɓe janggini fayi less fo kay nawiɓe makka kamɓe foof nogas e jeeɗiɗo nayi makko taw galle ka famille makko ala hen nogas e jeeɗiɗo ɓe hen nogas ko sernaɓe mayde Alhaji Saydou Nourou ko gayi sappo dañɗi duuɓi sappo dañɗi duuɓi sappo tawi ziyaruji addude par ngari ngeloɓe ala hen juma de Alhaji Saydou Nourou o de waɗate nden yaltinde million weeɓani o wi ko décolle fof waɗi
kanko addiɗo addude Sirif Mahamadel Habib ɗo e décole o bismi o hirsi ngeloɓo mayde ceerno Mamma Aw wiya on yiɗano jawdi yiɗano maayi ala ko acci yittan noon totta yimɓe sernaɓe nodda yo ngar mbero sikoɓe mberima beela goto fof wodda ko yaltini pour wawa waɗede janayse ɓe nodda haɓoyo nodda hen goɗɗo no jooɗi wi sernaɓe nodde haɓoyo bileje nodde ɓen kaali ujunere am nani temeddam joyi nani haɗa haaji o wi mi waɗi hen temedere ujunere e ngayri waji o wi o ayi o ko ɗum noddirano wona ceernagal ko reftini hen de Alhaji Saydou Nour yehi resni ɗum ceerno Mountaga Tall o soodi biigi nogas e ngayri o waɗi hadda e ceerno Mountaga Tall kikiɗe goto biigi nogas dañ duuɓi tati kanji foof e ngayri élevage kalalde tawi pullo meeɗi ɗum wadde yo haali rokki ɗum hada e ceerno ɗum koye golle mum o asiɗo boyli tati e ngoɗo wuro ko woyndu guri men ɗiɗi takkiɗe ɗe goto fof woyndu te kadi ko yimɓe sernaɓe hilifeɓe waɗani noon dongre men nde ɗo o waɗi ɗo laaɗe tati e tofle tati ɗum ɗo ko on kalmi Cheikh Djibril noon mi laaɓaka holko addi mboye e Alhaji Ousmane Ndombo kono mbeɗa andi koɓe ɓiɓɓe baaba koɓe enɗam mbeɗa andi o ari ɗo mbeɗa andi o wonde baba yam duuɓi 6 ɗo waɗanno baba yam guesel ɗo emba remo ko ɗon forage o dari duuɓi 6 ɗi ko omo woni e nder wuro Mafre walla omo yaha omo arta ala ko embo jooɗi tan ha woni duuɓi 6 so ndungu ari o waɗa guesa so soñi hen o adda o totta on ɗo wanno ɗo guesa ba ɗon forage o e jardin wuro ngo woni caggal ɗin on waktu min pamɗi caggal mude min mbaɗi hakkillaji ombo yaha ombo ara o sarsa o to marchandise uji o waɗa hen bagage ha heewa addo jippinana on Allah andi ko woni hakkude mabɓe minen kam min ganda min gandi kam koɓe enɗam koɓe ɓiɓɓe baaba ina rewiri noon no rewiri noon ya garta o min oɗo jooɗiɗo ko min wonde ñiire no muuso ngari mbimi ɗum mbeɗa yiɗi safroyade ñiiram no muuso waɗnimi finde o wimi ya daganta Cheikh Djibril mbeɗa andi Jum no waɗi hôpital mbeɗa andi Podor no waɗi hôpital kono o riwma ha to dagan ya dagan jaami on wallimi nayi mi colli itti ñiiri nde ha pari wodi ko tottimi wodi ko haalnimi gartumi o wimi ko wima mbimi o totti kam ɗum o wi kam ni o wi watte mu hakkille ni fuɗɗori mbimi eyi komi suka mi toppitaki eyo mi waɗani ne wino kontinmi ha juujam jignaɗam maayi Ndar adda ɗo no wirne o tinani ha 2 heures yoni ceerno Mountaga Bamba risa tol haalani ɗum téléphone o wari o tawi yimɓe ne mbirna o mettini hen ɗe ndewdumi Alhaji Ousmane ponme mum maaya mi tinani mbi ɗum de kam minen mbaɗi wona an ni min gadadiri hande haɗata wonta wattu jooɗimi hitande mi arani on nuli kadi biyeteɗo Mamou Salwari Gueƴo yo noddiyam ga e tareji ina sohle am o wi anen kaldin hikka guel nde mi yiyanim nden ɗo gonɗon noddago e ñalande jaraten nde min meeɗa humpodir ñalawma timmuɗo walla heure-uji ɗum woni jokkimi e mum jokkogol am e mum noon mbeɗa andi min mi weeɓani wadde almudo no fewi ko jiɗami ko yiide e ceerno ene jidrumi ni wona ceerno fo yiɗiri wawiri noon kono min kam o jaɓani kam ɗum ombo teddinimi ombo rokkimi gueɗal ɓesgu makko fo heɗoto so waɗe wiyete ko yoɓe keɗomi kala kalmi yomi fewjide mabɓe somi fewjiniɓe ko pewjumi fo yoɓe mbi eyi ombo waɗa tourné emin jaaha ko foti wonde balɗe 15 lewru o wi min woni mawɗo lappol ngol fof kala ko jimi hen ko fewani yomi ar mi haalan ɗum min jeehi ha nder Mauritanie ga ina jogui almudo goto mbe sikki o wonde mu duuɓi 20 almudo laawi toon tikki weddi kayitaji joguinoɗi wi woppi wonde almudo min dewi hen min mbayo
ɓe mbi hade ko min ardina yomi haalnoy o wadde o wi yomi haalnoy ceerno mbimi ɗum mi haalnoyta ɗum ceerno o wi ala mata wona an ardina lappol ngol ya wi min wi mi natti won almuda mi woppi ngari mi joodimi yeeso mum mbimi biyeteɗe kayre o wi ma woppi hande wonde almudo hade ko an ardinno ɓe mbi yomi haal mi haali o wi sa yi mbiya ɗum o wonani almudo duuɓi nogas o wonde yam o waklaki o wonani almudo o wi an duuɓi 5 gonɗa ɗo ko an ardi lappol ngol kayum duuɓi nogas e mboɗo ardinaka lappol ɗum ɗo noon so neɗɗo ne heeɗo ɗum e neɗɗo ene jangga ɗum e neɗɗo wonko foti andude mbeɗa andi mbeɗa jeeya e almuɓe ɓurɓe heptinede hade o wona jolfo o wona ummeɗo ladde kay ko ɓesgu koye almuɓe ɓurɓe heptinede koye almuɓe kadi ɓurɓe wattidade ar ɗon jeeyami teddugal ngal no mawni kono fof de o wimi wonko jinmi de Alaji Ousmane Dombo mayata mi tinani somi tinna ubbate ko hoore jama mum pinɗon fo juuroɗon kono hade waɗama ni jinmi ko mbeɗa eɗen mbaɗan ɗum ziyare eɗen do'ono ɗum mbima mi yaha mi haalana kore jam ngari mi kalanmi ɓe jiidum ɓe fof mbino moƴƴi ñande ziyare mum premier o fokkita arde gayi 4 jawdi 4 demɗi 4 sakuji 4 maaro biɗogaji 4 ɗum o addi bisimilla emo fuɗɗo 4 emo fuɗɗo wadde ziyare min jeehi hen ha duuɓi 6 ziyare nde darti hawre kadi corona wari hadi hunde ɓeydi o wimi kadi ko darti ko ina muusi ɗum yomi ƴettit yomi ɓamtu mbimi mbeɗa yiɗi muñanami on gallam joguimi ɗo e tareji mbeɗa wadda hen hami daña place jaaƴ puɗɗita ɗen saabu min jiiɗa nawdema aɗa woni kilifa aɗa arda yimɓe ha heewa hay ɗomin mbanma walla tarode moƴƴere ala taw min daña place ɗum woni gartugol hankingol e oɗo galle arde duwade galle he arde min puɗɗito ziyare nde taw nduɗo lewrude artil 22 décembre fof komin wattoɓe ziyare min mbatno nde ballal ngal ko kanko woni fof biɗom armi walluma donade bamma armi walluma wiide yo Allah yurme yaafo bamma kadi mi walluma e cakkude e ko ñamate e ko yarate wonko ardi ɗum fof so neɗɗo wi mbeɗa yiɗi bamma aɗa tawi ni itti afo mum inniri bamma aɗa andi haalananimo fenade haalananimo fenade gartuɗo almudagal dañi galle dañi afo inniri to yanno o riwaka to onne kadi mettinanani ɗum min tawi ɗon afo mu wiyete ko Ousmane Dombo mo Cheikh Djibril ngal gueɗal min tawi ɗo so wi amen embo wawi amen wallu ɗum ɗo embo waɗi ɗen golle min gande ko gonga kono kam wallede fof famille o fof ko min ɓuuri wallede saabu ko min wiyno yaata mum ko min kadi resda ɗum ko min kadi o wi waɗan bamma ni o wiyani noon goɗɗo won heccuɓemi ɗo ha heeɓi ko min o wi yomi daro embo wallami no jignaɗam waɗiran addu'a te golle on golliɗe ɗo e moƴƴere e nder diwan o ina wawi tan wasa mayde tan taw inde mum siftoraka mi sikkani beele ana wawi wonde kono hunde fof waɗi koto ummorto sinno almudo fof ko ni wayanno e ceerno mum caɗele mbaɗata saabu ko Allah rokki ko han Cheikh Djibril e gueɗal so deƴƴi o wiyani Alaji Ousmane Dombo ko ceernam hay goto haalata ɗum ko kanko tan wayi noon moƴƴere makko e teddugal makko e gueɗe makko ɗum noon so neɗɗo woni almudo Cheikh Djibril fotani hulde so neɗɗo woni almudo Cheikh Djibril ina yiya ko yiyata kono golla a fota aɗa neɗɗo ina jebbilo e neɗɗo won almudo ha ɓoye mimsita min noon mi mimsitani cehlagalam walla almudagalam e Cheikh Djibril saabu kala gueɗal ngal o susnimi o haalantam cuusal ngal o waɗanami hen finde mi yera noon wuuro amen Mafre to jeyare nde fuɗɗi komi suwa hodde ɗo
mbimi ɗum mbeɗa jogui tere tareji mbeɗa yiɗi ballami beelma Allah rokkam hunde mi maha beela batten ɗon foftade hade jeeri ndi ina heewi leydi ina mettiya tawi min garti ha ɗo o wi ya nokku woyndu ndu ina waɗi leydi kesiri mbimi o wi nokku ndu o wiya ƴewɗo jiɗɗa yo galle o haɗo foof mbaɗmi noon Allah rokki kam ma demba ha gasi hay ñalawma goto mi dartaki mbimi ha mi dañca goɗɗo ko arat tan mi waɗa hen ara waɗa hen tan ha woni galle tawi dartaki ala dawale hakkude ala ndewɗa ñamani ala ɗo ndewami kadi ñamani ala kadi ɗo cuuɗimi gueɗel gonguel ngel mi waɗi feere ha o dañi oto jaro 14 millions omo jogui oto goto limsere mbanmi inde mum gaddanmi ɗum mbimi o oto min addanma daña ko jaruɗa o wi daro noddi yimɓe galle ɓe fof o waɗi duwaw o wi hayan ɗo e semaine may dañi oto ɓurɗo an addanimo oto jaro 14 millions min wi o wima ɗo yontere mami dañi oto ɓurɗo mi nodda téléphone tan aran oto nan dari mo suwa dañ deuxiéme vidas ƴettumi wona coggu wona haydara ko ƴettu semaine tan mbimi de neɗɗo noddimi tan rokkimi oto mbo suwa dañ deuxiéme vidas gaddumi kollumi ɗum oto mbimi ode almudam rokki o wi woto jogombo yeey mbo mbaɗa leydi cooda tere galle walla leydi jaami gostimi oto goɗɗo pawami kalis oto jagga duwañ ha mbiya mbeɗa soke hen o mi wiyanomo ya wal leydi wota jog an itte makko hunde joguiɗa mbattuɗa e makko mbattuɗa ɗum e oto ala tottami ko oto pawami kalis joguimi oto on oto jagga ha han komi baɗɗiɗo oto ɗum koko hakkudami Allah kaldami minen ɗiɗi min baddi ɗum ɗo min ummimo e ɗum Allah wurti ɗum koye jeyaɓe Allah o wi ne waɗi yanade shérif goto gonɗo ga e nder rewo he koye désert he ɗo wiyete Kelew duuɓi 7 embo yeeɗumi e koydol o yiili ha o yiiti yanade nde min jeehi toon o wi amen ɗo kala haaju duwaɗo ɗo no jaabe kono noon komin 60 gorko o wi kono noon ala yo Allah rokkam yo rokkam de haaju goto tan kalata sen gartiɗo mbo wuuri kalannomo wayi yimɓe du'i yimɓe fof du'i o wi somin garti yo min kaltu yimɓe fof kalti ko du'i noon dañi min deƴƴumi o wi Moussa anni mbimi mi yiyani ko du'inomi ko o wi mbimi du'inomi ko dañde kalis mi wiyani aljanna mi wiyani cellal yo Allah rokkam kalis tan mi suwa dañ o jeeli watti samo duuno mo jagga juuɗam ya kalis hade mi kalis tan jinmi kalis tan o duwanto min aɗa andi ceerno ma sa hoolima ɗum a poñat ɗum e mbeɗa poña ɗum hawo yalta Bara Diagal min baddi ɗum ɗo nde coodmi oɗo tere kalanmi ɗum mbeɗa yiɗi mahde tere o ngol ɗo yamirimi ko maddu sukar sukar gaddumi o tuuti hen wiya wis bismi mahmi nde huɓere mbaɗmi miro ha waɗi collecté ngari mbimi ɗum mi mahi mi waɗi hen miro jiɗmi ko lowdi beela mi daña dépasse hayso 100 000 ustanami mburu dépasse gallam walla o wi luwdi jigani men luwdi e commerce enen jigani men woto luw mbimi o wi ƴettu joom suudu ma o e gonɗo galle ma o dow gadda ɗum on galle goppira debbo ma mawɗo galle mawɗo imbimi ceerno mbeɗimi woya dépasse sikomi fecci mbaɗa dépasse o ɓeydata o wi dépasse wona an jogui ko Allah jogui wanno mbimi ni mi ummi to mukkiki tampinmi eggumi ngam nande yamiro eyyi hay soko arsugam rokkimi embo susnami komi susano wadde hay soko arsugo neɗɗo rokkata neɗɗo ceerno ma no susnuma ka susano waɗ eggumi gaddumi on mbanmi ɗo wiɗo sikomi mahatima ɗum ɗo caggal ɗum firti kam komi horaki dépasse
ɗum ndewdum e ceerno Allah jarama ina wayno hojomaji ɗi ɗeɗɗi en kono tan konngol meɗen cakkitigol caggal nde calminɗen Abdoulaye Ousmane Ndombe en Issa en Muntoga en hankkadi Madane en ha yetti leslesɓe ɓe Oumar en Hammadou en dendagal bandiraɓe foof ha tengti ɓesgu Alhaji Ousmane Ndombe Ba ala hen mo gaccuɗen kamɓe fof en calminiɓe en juurimoɓe saabu ko bam mabɓe ko jinnaɗo mabɓe jeeyi kono hande ñalawma dawraɗo holko woni hen konngol ma nde tawno bandiraɓe ma foof ena taarima ena takkima ɗum ne ko leege ɗe foof ko guure ɗe foof ko amuji ɗi foof nana ɗo yete ngari ñalawma hande o holko kalata hen nde tawno elle wonko woni e heblede tan wona konngol cakkitugol konngol cakkitugol ko weltade tan ko waɗa hanki ko fof kala ko wawi haali hande wa diwto ko hanki ko kadi ɓe jiidumi ɓe Alhaji Ousmane Ndomba mi fawani tan ɓe jiidumi yumma e babude kala tan ko urte Alhaji Ousmane Ndomba sa wi noon tan décolle fof ko ɓesgu Alhaji Ousmane Ndomba ina poti jaggude e gueɗal ngal ina poti ƴewde golle Alhaji Ousmane Ndomba golliɗe ɗo so goto fof artirnoɗen Cheikh Djibril waɗi ni Alhaji Ousmane Ndomba majjata e miñiraɓam ɓe e mawniraɓam ɓe deɓe daroto ngal ɗo gueɗal ngal Cheikh Djibril rokki amen pour yomin darana jiknaɗo amen Allah rokka amen wawde ngal darade tambade ngal wasa teddira amen haɗa Allah hani décolle naɓe pop jaggi hen mbaɗi hen ko ponno hen wat darima hen mbeɗa sikki tan ko hanki ko e ko heɓori wadde hande ko so waɗi wiyede ziya Alhaji Ousmane Ndomba watnon nden watta sattata saabu hakkundam e Cheikh Djibril min koko labti ko holno mbaɗanmi ka hakkunde Cheikh Djibril e ɓesgu décolle labta kono min kam goto hakkunde amen koko labti goo embo horsini décolle naɓe ɗiɗi embo yiiɗi décolle naɓe foof o wiyani ko min jiide mum walla ko ceerno Aliou kaldanani o jiide mum ɓe tan nafani ala mbo nafani décolle naɓe jooɗima ɗo hikka ina jiiɗi fewndide juma mumen ndendeni kalis ha wodi no foti mbi ko jiiɗi hesdetinde juma o mbaɗi ko wiyete actede ɗum ɗo hon ɗum wiyete devis ɓe mbi devis o joni woda kadi woɓɓe haalanaɓe yimɓe laamu e wayno foof en mbimi totte kam hen goto ngari mi mbimi décolle naɓe de no pewndide juma mumen keddira ko hen noon mbaɗi juuɗe mumen ko mbawno heewani ina keddira temedere ujunere o itti temedere ujunere o totti ɗum waɗa hen gese ɗum waɗa hen Allah jarama bandiraɓe yeɓannoɓe Pindi TV ko salminde on juurade on jooɗiɗen ko ɗo yete décolle tareji targudde nammade e dow yamirore Alhaji Abou Diop mo lewlewal pinal mo RTS goto e seerembe meɗen kay woni jamirɗo en yen juɓɓin ndeɗo yewtere hakkude men e mawni men ene wona kadi jinnaɗo men woni Moussa Alhaji Ousmane Ndomba Ba tawini e yeesam ɗo mbiɗo huccidiri e ceerno Abou Gaye e technicien men jontaɗo e kawiraɓam yontaɓe kadi neni ɗo yeti e nder nduɗo suudu waɓena kawam Amadou Oumar Ndiaye en eɓe ganduɗa ɓe hande ko musidɓe tedduɓe e ceerno Aliou en dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo on calminama on juurama paamen ko 22 décembre 2024 ina woni ziyar mo ganduɗa ko ceerno Cheikh Djibril Ba waɗanta ɗum Alhaji Ousmane Ndomba Ba kono jippi ko ɗo yete e galle almudu mum guiɗo mum musidɗo mum woni Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Ndomba Ba yo Allah rokku en wattude ni mo wuuri tawa enen kala eɗen guuri eɗen celli Allah jarama on jarama Pindi TV Hirde Fatam Lamiri, Hirande Fatam Lamre. Salidia Production présente Hirde e Hirande Laccire Hako a Bandirabi ko yodite ala e daradam kono kadi ñane ƴakkurul bam ñiiji ala. Adio ko ñade aset sappo e gole rouge janvier 2025 to Akouaba restaurant gondo to Nord Foire caggal yengulen. O jamma yontabi jirwinta ɗum ko debbo gawlo hono Binel Gawlo. Paré d'honneur ko ceerno Hammadou Sammodi Sow baynatoɗo tonto Thiès. Marraine o ko madame Ndiaye Sarr on ummo
ummorto ko tonto leydi France. Les invités d'honneur ko ɓeɗo woni monsieur le préfet Djibi Diallo, monsieur Souley Ba transitaire wondude Ceerno Moussa Ousmane Dombo kam e Mayram Bouré Gaye ey kay bandiraɓe Dakar ko taari Thiès e ko takki ɗum notoyɗen jamma hirde e hirande laccire haako biye o sattani so tawi codɗa ko haade o ñalawma 1 lewru janvier yettade kujunnaji ɗiɗi woni 10 000 francs jaɓata so tawi noon ko ñande hen kujunnaji tati woni 15 000 francs CFA. Info line 77 980 33 39 banda men wotuma simtana o jamma ñama kara tuftoɗa ko weli beltoroɗa dande Binel Gawlo. Pindi TV woni partenaire officiel o.